mbadon estop seeda mi haala ko jimmi haalde ko dogo dadi do mbaju puccu do gowuni hija paho nyoho besdo debredu bado wango baño do jowo basdo basetodo koldo nyaajo humam binne pirotodo mo jangani gardotodo ko dadi mi hen foda fadam mi anani ko bandam sali so gawlo wurji mbabba labbu yeyi chapato halkini bambaado cubballo jakki duwarang maccuru wadama seede be mbadi botu galle sabbe so jomu wiida haala tan gowdo wambede yida daseede jibaado yida nanga nambo gujju yida holi o gujju yida wiyede ne moddi mbadi kala gujju wi ma aduna fenat sona gedde tati ne jahami de mi moji ni jami de mi dok de nangami de mi fiya donc deni hal pulare mbine ngata ngata rentadi buri mo lumbaani hor jal joodi ngombay sangre hor jal pidaaba ala ko limti pudja bay bambi purat heje be wiya ndamdi kaw kaw dognata jullari sakay vande dadi danay babam gonno itata tuye kosam do e fetel warata lella ni pommi hebata debbo maata hubere ronkere fi mbabba tonkere tonkere hedi tay hore tenkere hokki faburu sisku yidande kono wana jogade dote faburu ndiyam kono wana pasdam sa nani ndiyam badi faburu koy dabbu ndiya so ñori yuli tibu ñukki ndibe.